tawan kadi ɓe ƴetti gorko ɓe naadi hoore on fii o woni ɓingu an on no jalɗi waɗi si mi inni on min miɗo sipsoni ɓe haa yeeso Allah doɓɓi ɓe mi hoolaaki ɓingu an si tawi noon ko jooni noon min tigiri ɓay mi soupçoniɓe mi wawata ɓe ittude ɗum haa yeeso Allah kamɓe o ɓeɗo tawni ɓe muraado a yii piiji ɗin Allah waɗata ko haana alaa no Allah waawira kono no woodi no waɗirta hande ko wonɗa ɗo no gasa si a joɓɓintini hakkille maɗen a faamay piiji bus komi wattantama kadi e ɗum ɓurta reenagol ɓurta dartugol kadi hande ayɓe no ɗuuɗi gañolella siga no sifonorɗami ɗo ni si tawi ko noon ɗum woniri haray na yiɓɓe ma haray yo fellitane ko ayɓe ma wonnuɗa kono no gasa janfa ko jeego ko janfaɗo tati ko janfiɗo tati janfaɗo tati aduna o welaafi dartu waɗa doyi gollira hakkille maɗe ta sonkido e ɗe ta yaw ko maɓɓe to mankaɓe respect wata wowlu hay e hunde waɗu doyi tun no gasa anday kadi fi ɓeygu ma ko laaɓi bos hiraɓe ma na yiɗanɓe man piiji ko ɓe waɗi ko namoko bayagal baka labaka fes kono muñño ɓurta dartugol hoore ma kadi waɗa ɗoy hakkila ɓurta reenagol yante nani ɓe nani onon kadi albarka yen ko seni ɗum ɗo toni miɗo yaltude ɗo e yaade kam monsieur Amara ɗo ɓe marnoden na ko andasi mi anda se yata ɓay ɓe hollan Tanti Walela. Soy Mafia. Vamos do caralho de mato, vamos. Tanti Walela. Arbuga. O era do fora aí de novo, tá mais arbuga. Hey. Atta. Tá. Jarang mau kata tu. Tanti biar Sulit. Hekang wara juga macam itu juru mana bukan jam awal ambil Wara apa wara? Andi holu. Hala ni. hekang Família. Fosse an amari fosse ko kuifu. Hala ma. Ilang atima yurias. Ilang ma ali ko feundi. Ako kwa ufu ko miwa. Komi. Sandari la mi parmi teku Tanti. Hala no. Illuma. Sibi ma yali en hutu beta. Desu da modi ma desi. Mi wolli ma mi lambur ma sale bante ya to. La lolli tuini bitan ha yaltende to yo. Dekene la Ayara gurda wo ayara maiti. Nani? pakai baru Fani. Nini mi hani jama fop no handi ko. Fona. Malefi Allah. Alama da ko. Kenela. Fani. sira Yara ma ko awal ande lan ko merci. Tanti. Nangam suka pour kun ko andi ko adla lo hande ko andi gol ma ko min Mala ko Mafia ala Kenela. nanga nang wona ka mo suka mo ka Tanti biar. bye Tanti. 9 minutes Tanti Walela. so ware fit Bangi. Tanti. nam watu tanak mo na Biar. Tanti. fine good ko sukure fe o sukure ni o holla ina to o sukure ni o holla ina kala bante yagal mimi andinte fele pay mi yagal an ko stuff mi wada yo min ko mi wonno hore je makko bandi ya mission tan ko batten hinna ko genela a perdi andal
ko ɗo ko furi on ma ko yaltina yaade si Allah de taman landani do yaade tan so mo min mo hande ko wonde no ya yami langa tanti yam nan ɗum ɗo waɗi ɗum ɗo fof tanti ma tanti yam kamɓe waɗi fof kamɓe waɗi fof kamɓe innani kamɓe ko nan tanti ma inni bamde wawanode ɗon konno ndiɗa ko tanti ma inni bamde ko nande min angamɓe no dekki heftante mais peydiɗe mi sili ɗum no tumi fanki mi wolaaki mais tanti yam mofte tanti ma mofte an ko kamɓe immini bamde koyo nangi e kadi ya maya ange nanga ndayami nanga jonno wattiminan ɗo wanan ko fiiwon ɗum tantima watama waɗɗede par ce que min ɗon mi andino ɗum ɗo min yewtino mi annuma fiwi fi ɗumen yewti ko ga jonnon tantima ko fiiwon ɗum ha joni jokkirma par ce que tantima waɗanima e jebini ɗum non folandini kon so yeɓin feere on ɓe waride ɓe wari mais est ce que réellement kamɓe ɓe wawma kidnapude min ko ɗum feerema lambak minuma ko tanti en waɗinno mi jon bakon ɓe yiɗa ɗum ɗo sabu maɓɓe ko ɓiɗɗo maɓɓe on wi fi ɗettele nasta tanti en na woppi ɓe tantima namo jali aw yalla fawmen jam min kadi mi fotimi mi jokkay ɗum ɗo hami anda gonɗo woni gonɗo si tawi tun ko tantimala ɗum hakkude Allah min seedi wo ka sariya min seedi wo ka siwete na ko ɓippiji ko ɓe waɗi ɗo ko wara ko yewtugol ɗum aɗa andi Allah dawali nenaɗo ma ɗum ɗon mi jaɓi ɓay komi joɗɗo kono mi hollade saako lanɗam ma saako jaare no teddi nani ay sa ma paaki la ilaha illallah tanti Jalika oh Tipikan tal aku ni tengok tu tu kuah. Billah wallahi ta'ala. Dokan dia kok tu. Aman. Agak ko to ko mo ida No, suasana yang tidak itu. ni sera kutuga Seke program mardo kuah. Bro tala. Seke waɗi ɗum mission kuah. fanno nge programme parce que l'empire ni jana ko No, ɗum mi yaade ngaɓre mi walla ma affaire o. Si ngoti mi nodda duwa mo ne bata e neɓata mi nodda mo mi duwa waɗande affaire o mi wara o tawa en waɗen affaire on quoi dare spiji won ɗinnama fami ka waɗa ngene min ka dolla mali seke ko fasibi ɗon ɗina ɓe oɗa ko nohoyre quoi a fami ka mais waɗa ngene la mari min kadi ko mi ɗuma no terto fiɗum ɗon numi ɓuuɗe num ɓuranma no mi landi ka ɗinde sina mbuɗi yaa mi ɗaɓɓa goɗɗo o we ko mbuɗɗi may ngene Anjing kepala kami ka dalam hello agak kau aduh aku dalam belum biasa mulai bilang apa sih langar dulu Come dia nya itu lan kolam hari pun ya